galle goto ina hasima jokkondira hakkude mon ɓeyɗo te jani yanke no Amadou Baro wi en hanki ni ɗo kalɗo gonɗa candidatement fottankonde kaɗa moƴƴo woni hande o ma wor kewi to e labgal ga jawko toon woni enen gonne ko ga e diwan mo Kolda so tawi woodi ko kewi toon woni jiiɗa ko jiiɗa toon hande o a tampata on tawi sa coto rapidement ɗon ɗon o jaaboma ko kewi ko kaɓata ko ɗum woni sababu cuɓiɗen ƴettude janiyankoɓe woni nden ɓe nokkuwoto ɓe gandodira ɓe jiida yumma e baaba e te ɗeɗo golle ɗe ngala concurrence wonde kaari nanga kaari nanga kaari nanga ala enen fandare men tan ko wotere yo leñol ngol e famto demgal ngal yo famto diine o yaaru yeeso donc ɗum woni fandare men Allah walli en noon en gondi ɗo balɗe sappo en jawodiraɗi en kuɗodiraɗi ha duwa o waɗama gandi kadi kala ko duwa ɗo ko jaabal sabu hanki mbiɗa haala rawane kees men ɗo mi anda ko radio no mi anda ko télévision ene huccide hamɓe Amadou Ly waɗamo interview ene haala omo wiyoto en ñaagui Allah jomiraɗo subahana wa taala so tawi Allah artini ɗo mo wuuri yerto Dakar TV natti wonde e sen YouTube taw wonti taw dañi émission Allah walli hikka balɗiɗi en caggal Dakar o en naati e nder satellite donc ɗum ko duwawuji jaabadi donc heddi kadi goɗɗum kadi en jeeso men ɗum tagui ko won so tawi neɗɗo a naata e golle jogo fandare taw jogui fandare tan yiddema en so tawi a dañi a dañani foof ma Allah yetti fandare ma donc enen ko fandare jogui en ɗeɗo golle te enen ɓeɓe so Allah yetti ko jiɗɗen fof ma Allah yettinan en ɗum eɗen jafnono bandiraɓe men janiyankoɓe saabu wonko ganduɗa e foti wawde waɗanede walla e foti ñamde walla foti yarde e foti lotade e foti foftade fof taw koye dow men fawto sabu so wiyama ko Abou Ndiaye woni mawɗo janiyankoɓe Madina Gounass kala ko neɗɗo heɓani ma ko Abou Ndiaye woni sababu ko ɗumnode ko fodde men enen e yafnadeɓe ɗo tampuɗa hen ɗo ponnoɗa lotade hen ɗo ponnoɗa ñamde hen ɗo ponnoɗa yarde hen ɗo ponnoɗa wonde hakkille ma deƴa fo a ronki hebde ɗum e andu ɗum noon ko minen wodan donc min ñaago bandiraɓe yaafe Allah noon e moƴƴere mum laabi goɗɗi kewɗi nan jeesa men te kadi hitande fof men dañ expérience keso woni hakkilantagal kesal ko arda gongol holno mbasen wadde kadi ha kadi ɓeɗo gueɗe ɓeɗo moƴƴude ɓeɗo kadi yarude yeeso en yetti bandiraɓe foof en jarniɓe kam foof en mbiya kadi Allah rokki en hottinimo wuuri tawi en ɓeydi en gustaki ko Allah addi hikka e janiyankoɓe goto Allah addani mo wuuri Fouta sabu hikka en testi koɗe capanɗe jeeɗiɗe jeeɗiɗe janiyen ɗum woni ko ari kam foof kadi ko galle goto gon tawti jani jeeɗi capanɗe jeeɗi janiyen koɓe jeyaka Madina Gounass ɓe ganduɗa ko jeeyam medde koɓe enen kalani haala maɓɓe ɗum ɓen ko jaati guew donc ɓeɗo foof noon kam foof kadi ɓe gondi koye galle goto galle mabɓe gondi sabu ceerno wiya Madina Gounass fof galle goto galle o galle ceerno men Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala wona galle Abou Ndiaye ɓe goni wona galle hay goto ɓe goni galle ceerno ko ceerno wonɓe ɗon ɓe e ko Allah tottiɓe ɓe jogui eɓe ñamminaɓe koko ceerno kono ɗum lomti ceerno ɓe fitinir ɗum tan mbawi yo bandiraɓe Allah jarama hay goto noddaka hay goto wiyaka wonde windaka lettere hay goto wiyaka wonde ar kawra hen ala ko goto foof ɗo gonɗa ɗo ma woni ko jinnaɗo ma wonno almude e ngal ɗo dental ande garɗa gonɗa almude walla ala peeƴa e ngal ɗo gollal jiiɗa golle dakaɗe wonko mbawɗa ɓeydude hen anden gonɗa e arde ko ɗum woni Dakar ɗum tagui goto fof ene welti so dañi ene welti so dañani ene welti so ñaami ene welti so ñamani ene welti so yaaɗi anno ko fimde wonko jiɗɗa wadde wonko jiɗɗa waɗande Allah rewna ɗum e Dakar ɗum tagui ɗum hay goto noddaka hen kono ko goto fof addi horum ko kadi acciraɗo horum wonde ene welti e ko